mi salmini onon fof ɓe gandiranta onon tawa ɗo folo mi salmina hoorejo alhaji Sidi Dem mo gandiranta hande ko kanko woni jaatigui o ɓen mbaɗaɗo ɗo Gambia ɗo lewɗe kewɗe ngari ɗo. Amin mi wi on bisimilla ɗo leydi Gambia ɗo. Haala am wawta judde ɓayi Honorable Sidi Dem ko minen fo liggottani minen gondi he His Excellency President Adama Barrow. So, Sidi Dem, yes. Sidi Njai, Honorable Sidi Njai mo gandiranta ko minen liggottani kanko woni Deputy Speaker of the National Assembly. For me, one the special advice to His Excellency President Adama Barrow fi politico. So, ko minen fo wonno no goɗɗum ni han ko suudu woto ɗum min poɗi minen mbawi ƴeftude goto fo rewa nano rewa ñaamo kono ko dula goto min gartata ko ɗon kadi min gimmotta. So he dow ɗum mi weltima ɓete mi salmini on mi wi on bisimilla. Yimɓe gimmorɓe Sierra Leone, yimɓe gimmorɓe Guinée, Guinéji ɗiɗi ɗi woni ko Guinée Bissau woni ko Guinée Conakry kala mbawɓe dow ar gimmiɓe hono wiite leydi Niger min andi ɓen kadi na ngari onon fof min mbi on bisimilla Gambia ko leydi moɗon. Onon fof onon gandi His Excellency President Adama Barrow no Honorable Sidi Dem haaliri ni Sidi Njai gaccane kam hakke ɓe ɗiɗi Sidiji ɗiɗi majjina kam Sidi Dem Sidi Njai Honorable Sidi Njai no haaliri ni wondema His Excellency President Adama Barrow o fijirani fi pulaguyago ɗo Gambia ɗo. Wattu kala paala ɗon ɗo heɓde meeting, you are welcome. Ngare mbaɗe meeting on jii teddungal ko waɗani on. Kabir o committee mo gandiranta ko o dari ɗo ɗum woni mbaɓe no secretary général makko deputy secretary général Keba Dem kañum he deputy hoorejo ɗum woni Mohamed Diallo nde ɓen ngari to State House to palais to kulle kalgol o ɓen moɗon ko minen dogi affaire o min jahi fof min kalani min président o yettani ɗum wi ɗum wona probléme o waɗi autorité immédiately wondema motoji no guitte motoji laamu ɗi jahana hoɓɓe garoɓe gadda ɓe to ɓen ɗo ɓe gonda e maɓɓe ha ɓen o gasa ɗum kadi no moƴƴi mi haala ɗum ɗo président o ko waɗi ko o wi wondema kala ko gandiranta tabatal pulagu he dow hoorejo Sidi Dem kala ko o watta ɗo leydi ɗo wona koko fuuyi te kala hoɓɓe ɓe gandiranta na gimmora he ɗe leyɗe ɗe kontumi ɗo ɗe ɓen fof no kolle wondema Gambia ko leydi mumen no ɓe garɗo ɓe gari he jaam kadi ɓe dutto he jaam ko ɗum His Excellency President Adama Barrow haali. To mi haalana on hande alhamdulillahi Gambia démocratie gonɗo ɗo o jarani mi haala kala garɗo ɗo ɗe leyɗe gimmorɓe dula goɗɗo min laamu ngu jaɓata pour gona ɗo ano tampine ɗo leydi ɗo he onda President Adama Barrow no waɗi respect the principle of democracy, the waɗi respect the rule of law, the waɗi respect the human rights, the waɗi respect the rights of women and children. Ko ɗum han won Gambia ɗo han. So yimɓe ɓe no mbaɗi free. So on ngari ɗo mballine to mbigol minen komin hoɓɓe Gambia. Jiire koye mon on ngari e miñiraɓe mon, fotiraɓe mon, babiraɓe mon, yumpiraɓe mon heɗon dar ɗon. Ko ɗum min paala wadde on assurance. E dow ɗum mi yii wondema statement ji goɗɗi jimmima ɗin ko mami haala ɗin mo gandiranta mino waɗa informe kulle o ɓen hono waɗirta ni. Mi yii international tabital pulago windi wi wondema kayen tawaka o something kono komi min ko pamal am ko heɓi tabital pulago Gambia waɗi invite inter-countries conference ko ɗum wonɗo ɗum noon they have the right pour ɓe nodda inter-conference anytime ta wona mom wigol on the international tabital pulago leadership. They have the right to do that. Ko ɓe mbaɗi minen invite ɓe mbiyani minen ko tabital pulago international noddi ɓen o ɓe kalirani minen noon mi waɗa ɗum ɗo very clear ɓay koye media yata mi faala ɗum yettano anybody.
minen ko ɓe mbi minen tabital pulaku Gambia ko wi minen ɓe noddi conference intercountries conference ɗum woni leydi ɗe ɓe mbaɗa ɗumen invite kala keɓɗo time keɓɗo wattu no wawi arde ɓe jewta hono fulɓe ɓe teddungal mumen yarata yeeso hono ɓe dentirta ɓe mbaɗa unite ɓe mbaɗa collaborate ɓe gandiranta leydi ɗe gandiranta fulɓe na keɓa hen caɗele hono ɗen caɗele ustirte mi sikki ko ɗum woni o conférence o min de ko ɗum jiimi he dow lettere koɓe janti to palais state house sa yi min gari ɗo koye ngol lawol addi minen ɗo ɗum waɗa very clair sabu min mbiɗa jiiɗa janggo ko andiranta ko addata luural hakkude mon ko gonga minen ñaagui international tabital pulagu waɗa unite with all the associations branches leydi ɗe fof minen ko ɗum woni anniya amen kono noon kadi min mbawta hadde Guinée Conakry ma Guinée Bissau ma ala walla Niger noddude e conference ɓe waɗa invite Gambia min mbiya wona international conference tabital pulagu waɗi ɗum invite ɓe jaata ɗum mi sikkani ɗum no waɗat fair so ɗum ɗon on message waɗa very clear te Dr. Gray waɗi kam send a message from Nigeria mi heeɓi message o mi heeɓi letteraji ɗi kono mi jaabaki ɗum tawon kono somi immima ɗo komin jawutoɗo wondema invitation minen laamu Gambia komin mbaɗa invite ko ɗum woni wondema ɓe mbaɗi inter countries conference ɗo ɗo Gambia ɗo ko ɗum ɓe mbattani ko ɗum noon addi laamu ngu teddini ɗum te min teddinat ɗum te kadi si Nigeria tuma kala waɗi invite tuma kala Nigeria waɗi invite the chapter of tabital pulagu in Nigeria wiyo wondema ɓe mbaɗa invite inter countries conference minen ñaagui ɗumen wondema no ɓe jab yimɓe ɓe jaaha tawe hen ko ɗum addanta en jaam ko ɗum adda wonta neɗɗo a wawta organisation goto wawta taasi noddani an goɗɗo ben wattake mi meeɗa ɗum nande wonta ta ko international tabital pulagu o tan noddata branches ɗi gandirantaɗi Guinée Conakry ɗin Sierra Leone ɗin Niger ɓennena tamirrayde wondema ɓe mbaɗa si falama nodda conference mbiyat men mbaɗi on invite ngare tawon jewten inter countries conference sabu ko addi min o tinna ɗum ɗo ɗum yahi viral yimɓe na nodda kam everywhere wondema wiya ko ɗum ɗo a yi letteraji ɗi hoɗum waɗi huɗo waɗi kono mbimi mi waɗat ɗum clarify wondema minen laamu Gambia komin mbaɗa inform wondema Gambia tabital pulagu ɗi waɗi ɗi waɗa host an inter-countries conference ɗi mbaɗi invite leydi ɗe wona wondema ko international conference international tabital pulagu under the leadership of Dr. Sanusi wona on watta ɗum nin host kono this is purely an inter-countries conference mi sikki ɗon laaɓi ko ɗum addi mi laɓɓina ɗum ɗo because ko haala ka gandiranta pétition ji ɗi keewi ɗi gara e am wondema on laamu ngu on potani hen tawe on potani jabde o conference waɗa ɗo leydi mon ɗo so a yi min gari ɗo min laɓɓina ɗum very clearly leader amen o his excellency president Adama Barrow ko démocrate ko mbaɗɗo respect the freedom of association freedom of movement freedom of speech freedom of the media ko ɗum addi anybody mo gandiranta an ko ano noddi fi yimɓe ɓe no kawru no ndentu gona nene goto baba goto you are welcome in Gambia ko ɗum addi minen ɗo so e dow ɗum mi jara onon fof ɓe gandiranta high table garɓe ɗo ɓe jimmiɓe leyɗe mumen mi weltima abbede kadi ɓe gandiranta woɓɓe ɓe gandiranta gonɓe e tabital pulagu jooɗiɓe in the hall ɓenne gaccugol ligge mumen gara ɗo min beltima min jara on mino yafno noon mi waɗi leet saabu ko meeting goɗɗo janomi pimbi law minen keeɓi by elections ɓen ɗon pour lebdugol e mumen seeɗa ko ɗum tardini kam so on jarama assalamu aleykum ala barka